ha lesdi Cameroun ardiɗo lesdi ndi Paul Biya jaɓɓi ardiɗo lesdi Sénégal biyeteɗo Macky Sall nyande altine kikiɗe nogas e joytati lewru sappo e goruɗo ha berniwol Yaoundé lamorde lesdi Cameroun. ɓurna ko waddi ardiɗo lesdi Sénégal laati ngam sembiɗingo sobiraku hakkunde lesɗe ɗiɗi. Macky Sall ha boliɗe muɗum waɗi cangal fofo to lesdi Cameroun ha ko larani do'ugo jirgiwa to berniwol Ezeka e non bo e soyiɓe yonki ha nokkure nde e fahin bo o lori o sembiɗini lesdi Cameroun be habre muɗum hawtade e Boko Haram. Macky Sall andini ngam sobiraku lesdi Cameroun e lesdi Sénégal bariki jayawri lesdi Sénégal tammi fayin maɓɓitego ha berniwol Yaoundé lamorde lesdi Cameroun. ha lesdi Colombia ɗum pirowal rondingal kawtal pijirle tamre e kosɗe nder lesdi Brésil on do'i ha kilomitaji 50 be berniwol Medellin nyande altine kikiɗe. pirowal ngal ɗon no rondi bakin himɓe 92 e non bo huwoɓe nder magal bakin 9 wato ɓe 91 jowego on tan lutti e yonki nder maynaɓe 95 ɗum gawaje no gas e jowi on heɓtama. ha ɗo man suklaniɓe ko larani piroje ɓe mbi sababu ko waɗi pirowal ngal do'i ha arandejum laati ɗum timmugo nyebbam. sababuji goɗɗi bo ɗon nder ɗaɓɓirru e non bo gawaje luttuɗe. pijirle tamre kosɗe ɗe rewɓe jardugel Afrika pijjite ɗum ha nder lesdi Cameroun ɗo tokkitini jahargal muɗum bana no hani. nyalade asawe ɗo laati nyalade sembinde masine ngam bo ɗum laati ɗum nyalade ragarere ha pijirle majum. ha ɗo man ɗum lesdi Cameroun tammi hawtugo e leddi Nigeria. lesɗe ɗe ɗiɗi fu laati lesɗe cemmiɗɗe masine ha pijirle majum. bana lesdi Cameroun ha pijirle majum ko fuɗɗi hosino jalorgal ha yeeso misra be biji ɗiɗi dow mere e fahin bo lori fiji e Afrika fombinari e nden bo ɓe kosi jalorgal be bi gotel dow mere. fijirde tokkinde laati hawtade e Zimbabwe haɗo man bo ɓe kosi jalorgal be biji ɗiɗi dow mere. fahin ɓawo ton ɓe potti e lesdi Ghana ɓe kosi jalorgal be bi gotel dow mere nyande salasa ɗo. e non kadi lesdi Cameroun mari bakinno biji 9 toɓɓe 9 leddi ndi ndiɗo mari tammude masine ngam hosugo jardugel ngello. ko larani leddi Nigeria lesdi ndi mari jardugel ngel bakin 7 hosi jalorgal dow lesdi Mali be biji 5 dow mere ha pijirle ɗiɗabre wato ɓe ngaɗi bi gotel be gotel hawtade e lesdi Ghana. fahin bo ɓe kosi jalorgal wato ha yeeso leddi Kenya be biji 4 dow mere. ha pijirle ragareje ɗum lesdi Afrika fombinari on ɓe kosi jalorgal dow muɗum be bi gotel dow mere. ha ɗo man kadi leddi Nigeria ɗo mari bakin biji 11 e toɓɓe 7 lesdi ndi wowi hunde bana ndeɗo hakkunde lesdi Cameroun e lesdi Nigeria pottami maɓɓe laati ɗuuɗi masine amma fu ɗum leddi Nigeria on hosata jalorgal. ragarejum laati biji ɗiɗi dow mere ha timmorde pijirle bana ndeɗo fahin wato ɓe kosi jardugel. haɗo berniwol Yaoundé lamorde lesdi Cameroun kikiɗere nde wato ummatore wari bakin 50 ngam yalɗirgo laarugo pijirle cembinde ha kikiɗere ɗo hakkunde lesdi Cameroun e leddi Nigeria ha daldal pijirle Amadou Ahidjo. berniwol Yaoundé de jamdi 3 dow ardungal Paul Biya ardiɗo lesdi Cameroun.